yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati Dakar lamorde Sénégal ko jamdi gotiri fawi hen to Niamey lamorde Niger e to Paris lamorde France. Moussa Oumar Bari. Sénégal hoorejo jagorɗo leydi ndi Ousmane Sonko ɓayini jewte baɗaɗe e nanore patuɗo e alhaali pétrole gaz mine tawi ko nanodire cifanode hakkude société ji caggal leydi e laamu faltingu e biyol makko saabu ɗe nanodire ɗe ndewani lawol Sénégal ina wasanno hen ko ɓuuri ujunere milliard kalisi CFA ma en gaktu hen to Niger suudu sarɗiyankoɓe fedde dental leyɗe Europe namnima hanki e nanodiral mbadi koptiɗindi gam namnade yo ko yaawi woppitugol hoorejo kiɗɗo leydi ndi hono Mohamed Bazoum e joom suudu makko gila nde saminere laamu waɗi e ndi leydi ñande nogas e jeegom lewru jeɗɗi ɓuuru hitande ujunnaji ɗi e nogas e tati o gorko no udda e nder galle konunkoɓe Israël nantini e nder aljumare hande weddade fodde temeɗiɗi misil faade e banggue hirnangue e to hakkudere Iran ɗum ko e nder ñalawma goto waɗi e on saaha Iran e dartinani e piyanɗe faade Israël mawɗo diina leydi ndi Mujtaba Khamenei noddi joptigu e jokkude uddugol nokkure détroit d'Ormuz en joftaran kabaruji men inde keɓɗo prix RFI découverte e hitande ujunnaji ɗi e nogas e jeegom inde makko andama o komo jibinande leydi Benin o wiyete ko Opa tedduɓe bisimilla mom. tedduɓe on calminama ko fati e jurnetugol nanodire cifanoɗo e alhaali pétrole gaz e mine e nder leydi Sénégal hanki hoorejo jagorɗo leydi ndi Ousmane Sonko ɓayini golle ɗe goomu toppitigu waɗi yewɗo alhaali ko fati e jewte e ɗeɗo nanodire e nder jonde de o andini wonde laamu ngu ina wasanno fodde ujunere e capanɗe jeeɗiɗi e joyyi milliard kalisi CFA e biyol makko ceera ko waɗan hakkude laamu ngu e société ji caggal leydi saabu nanodire cifatɗe ngalana leydi ndi gartam Fadima Sy tawtorama jonde nde. e biyol Ousmane Sonko laamu Sénégal majjiri ko ɓuri ujunere milliard e nder contrat ji ɗi kaldaka no moƴƴi hande yidde laamu kesungu woni firtude doole e de nanodire e banggue ndiyam mine pétrole gaz e ko way noon. Il y a des négociations avec tout le monde. Min jewtidi e yimɓeɓe foof ala mo min jewtidani BP Cosmos min kalni on ɗo holko min goni e waddude e Cosmos ko woɗɗi fof ɗo e lewru jeegom ɓuuru leydi Sénégal koko heɓtata jeyi mum so ɗum waɗi ɗum totte gollorɗe leydi ndi. Certainement notre opérateur national. laamu Sénégal darima gam kawral daña hen e dejere ngu darima kadi gam haɓade ngakkede pétrole e nder leydi ndi so tawi harende hakkude Iran Israël et Amérique ina jogori judde. Nous avons discuté déjà avec notre partenaire Woodside. ɗo kalaten min jewtidi e Woodside min jiɗi ko satti fof walla ko luural waɗi fof Sénégal ina wawa wattude feccere pétrole o e nder leydi ndi. Au moins 50% de notre marché avec ce pétrole. e nder ɗum Ousmane Sonko noddi ɓiɓɓe leydi Sénégal gusta hutorgol mabɓe kubbam e bonnugol gam rende jawdi leydi ndi. Fadima Sy, Dakar, RFI.